pulla ummodo pulla fota pulla ummodo pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen pulla ummodo fuɗa Mauritanie ndentinen ar Potten en calmini délégation garɗo ɗo e dow inde mbagna fo e kuuɓal eyyi ngo wuuro ngo gonɗen hannde ngo woni mbagna kadi ene wayno somi jolama mi wiya réussio Matam jikku wuuro ngo jogui o walla kotki wuuro ngo koɗi o kotki ko wuuro ngo hoɗi o ene wayno ene famɗi wuuro e diwan Matam wagono mbagna ni wuuro ngo ko timma ujunnaje 6 abida ene ɗo galle goto min jogui ɗo galle lawɓe ko heddi ko fof ko cubballo ɓolo wuuro fof ne jogui nan natti ko wona ɗo seɓɓe ngala ɗo toroɓe ngala ɗo wayluɓe ngala ɗo ala ko wodi ɗo so wona galle amen goto lawɓe ko heddi ko fof ko cubalagu galle ɗo jooɗinen ɗo hande ko galle Samba Djibril yam Samba Djibril yam ko miñam baba me ba makko jiidi yumma e baba pecce ko Allah jeeyi ɗo wela fo waɗa réussio Matam o ene wayno ko min woni président fédération de pes réussio Matam Samba miñam o baba me ba makko jiidi yumma e baba fedde wempeƴere tuddude hawa wayni leydi ko kanko ardi ɗum fedde nde ende rendini Mauritanie e Sénégal fof ɗum kanko herori ɗum ha ɗo yalti aduna ɗo enen kadi ɓe Allah hedde aduna heɓe mboɗo ñaago mboɗo wasiyo nde yimɓe battodirta hakkillaji hanki mboɗo haalda e gouverneur Matam Mouhamadou Moustapha Wade omo wiyami omo sogli cosaan cubalagu mbimi so tawi Allah wallima ha a pare on programme emin bismima sa ari nden kala ko humpuma e cubalagu ma yi ɗo gonɗen ɗo wonnanoɓe gubbol ga ganda gubbol mami hollo on gubbol hande jiiron guite mon délégation garɗo ɗo tawaɓe no jooɗi ɗo ko Oumar Ly e Huudu Sada Pam Abdoulaye Daba Gadjiga o goto mbiyanmi woni labbo e wuuro e ko heddi ko mum oto namno ko subalɓe meɓe joni o noon délégation mo Rugui Penda Sall addi ɗo min jiiɗi holludemo holko woni e cubalagal holko woni e cubalagal ko heewi ene wirni e cubalagal ene jogui hen ko kalanta ɗon ene jogui hen koko deƴƴete Aliou Seyni Malick Sarr ene ɗo e jonde amen nde ɗo jooɗide ko heddi ko sukaɓam e sukaɓe Samba miñam Daouda Dialil yam nanɗo Aliou Samba Djibril yam nanɗo Idi Samba Djibril yam nanɗo Adama Samba Djibril yam nanɗo sukaɓe Samba miñam jooɗodimi ɗo e nder galle he sen ummima e ndeɗo jonde mamin biro gubbol ha laaron gandon holko woni gubbol nanoɓe ɗum fof ganda ko woni gubbol kadi gubbol so darima wuuri ene wurna wuuro fof walla wurna leegal fof ɗum kadi eɗen keddora ɗum ɗo e galle meɗen he ɓaari Allah addi on aɗo amin mbiya on bisimilla moon mi holla on kadi matériel joƴƴinaɗo ɗo holi kañum wonnanoɓe ɗum ganda ɗum won yiyoɓe ɗum kadi ganda holko woni ɗum ɗo ko adi fof ɗum ɗo ko nguru majje kuura baɗeteɗo e lampaji o ñemtini ko majje woni koye maayo e nder maayo ɗo majje woni e maayo ɗo kala lingu ngu majje maji hayat tawata ko hay sa waɗe lana fitota ko tawata koko jagga ko kuura jaggi ɗum ɗo ko nguru mum woni ɗo ɗum ɗo on jiyat ɗum kono feccere yimɓe ganda holko woni ɗum ɗo woni koco aɗa nana koco ko ɗum ɗo woni koco
ɗum ɗo waɗi ko jamgel less ɗum ɗo waɗa jamde tufa e dow hen waɗi ko ñiiƴe adan nde kocoji gawrete ndewrata hen e maayo kaɗa waɗa ni aɗa dillina jungo ma jamgel ngel ne waɗa keec sendu nana sikka ko hoɗɗandu noto ene yiɗi awde ɗum so yettima keecki yaha yalta juwa hen dengere ɗum ɗo woni koco ko on awo hayso ngo natti wodde hande e ngo wonno adan e mawɓe men sa joli noon e lanama aɗa yiɗi liggorade ɗum ɗo won joloɓe tan gona e wadde kono yahata ɓolum saɗa jola e lanama aɗa wiya sokore mokore kumba nditi maggu ƴiƴam car ƴiƴam joni ko ƴiƴam lingu namnimi sa wiyani ko ƴiƴam lingu namde a ƴiƴam ne wawi yaltude ma ɗum ɗo ñangaleje gonɗe hen ene heewi sa hoore mere awrata ɗum ɗo eyyi ɗum ɗo noon mboɗo yiɗi famminde ɗum bandiraɓeɓe yimɓeɓe ganda ɗeɗo gueɗe ene moftaɗo e galle he sen gayni men paw hen kollal gubbol ganden holko gubbol ganden hol babele ganden hol darnirgal ganden hol cowtorgal ɗum ɗo ko cogderguel ay ko wande waɗa hen ɗum ɗo tawa aɗa jogui locol ngol juuɗe walla aɗa yiɗi gakkude ɗum joni pooɗa taw koye nder huuɗo juwa lingu gadda walla lingu ngu tawɗa e sakiti walla dolingue ene ɓuuri doole ene wiya ne ɓoccito balloroɗa ɗum sa ballima sa gakki a fi hankkadi lingu hayso iwe wande he ngu ɓoccitta komo e ndu hedde nde ga wande eyyi ɗeɗo gueɗe foof ene mofta ɗo pour ɗum ɗo ko cubalaagu ɗum reeni ko cubalaagu kadi hutorto ɗum kadi ɓe gandano ɓe mbawa andude holko woni ɗum ɗo sal ko ɗum ɗo woni ko jiɗoɗen fawde min indam ko Jallel Samba yam Jallel Samba Seydi yam to Mbagna babam ko Samba Seydi e Bocar Seydi e Demba Seydi Bocar Seydi jibini Samba Djibril yam bamum ɓeɗo sukaɓe ɓe kontumi joni Samba Seydi jibinimi Demba Seydi jibini Mamadou Demba jibini Yaya Demba heddi noon galle o minen fof koddunoɗo gotel ɓesgu ari carodiral waɗi ɓe cinci gabbima to ɓe cinci gabbima ga kono minen kam Allah ne waddi min ɗo taw eyyi ko ɗum jinmi paamon gandon ɗum assalamu aleykum eyyi bandiraɓe kode fof mi salmini on mi salmini délégation rugisal garuɗo en o kadi en jetti Allah en beltima hono Abdoulaye Samba Seydi Coumba ko kalɗa ko haala ndeguika subalagal ari ha e Mbagna ene wayno hankkadi way kono kamil kaɓɓaɗo ni golle gasi gubbine ɗo dolingaji ne ɗo cabeji ne ɗo fodiji ne ɗo henna kocokoji ne ɗo henna kala façon kone awre e Mbagna ganni hanki hayɓe hande nan ɗo e wuuro he kadi min kaldowo e monno no wi nani ko noon min mbiyatamo Abdoulaye Daba ƴettimi ko gajiga min goto gonɗo Allah bay wuuro he kadi koddumi koye subalɓe meeɓe mboɗi yettila noon mboɗi yetti koddigame mabɓe ngu sani neɗɗo woni goto e wuuro teeli tawata ko hodduɓe makko ɓe jiiɗamo walla taw teddinanimo min noon Mbagna fof teddinimi suka hen e mawɗo hen debbo en gorko en kamɓe mum mboɗi yetti Allah mboɗi yettiɓe mi wayani yewede mi wayani mi jiidaka ɗo mboɗo jiida ɗo mboɗo yaaja ɗo mboɗo andi ɗo ɗum fof ko belemma garten kadi e Samba Djibrilu yam Samba Djibrilu yo Allah yurmomo yaafomo Allah harnumo aljanna ko gorko cubballo moƴƴo jontaɗo ganduɗo holko woni awo ganduɗo holko woni no awo awrete Samba Djibrilu adi awde ko cabeji o awi cabeji hawo gayni o waɗi dolingaji o waɗi gubbol ɗo waɗi gubbi ɗo galle o ko ɗum ɓe tawi ko ɗum ɓe doni Samba Djibrilu o ardima fedde wempeƴere ma won duuɓi nogas kamɓe fof ƴella ha ngawle ko ɗo jippoto e galle makko he goto fof omo bismo ɗum omo teddina ɗum omo yewta ɗum omo duusa ɗum ha Allah waɗi ɗo yeehi ɗo yeewaka kadi eɓe gandi ko fangino ko hono makko weeɓani hakke 35 wuuro fangade ɗum hay goto yanema ella duuɓi nogas aɗa ardi
ɗum ko yettade Allah no feewi min jaadi laabi ɗiɗi Podor min ɓenni ŋawle min kolla toon ko heewi o holliɓe kamɓe ko heewi Samba wona awa ngo tan woni e mum Samba ko gando Samba ko jurum deero Samba ko jaajƴo Samba ko newiiɗo Samba ko moƴƴo Samba ko jokkowo enɗam kadi no Jalel wini ko noon kamɓe ɓiɓɓe baaba kono ceerde lombaki hakkude Samba Djibrilu e Jalel ceerde lombaki hakkude Mamadou Demba Seydi e Samba Djibrilu wuro ngo fof ne andi ɗum minen hoddiɓe kadi hamin gandu minen min gona hoddiɓe minen ko ɓiɓɓe yumma hamin jetti Allah noon hamin jetti an Rugi Sall garɗo ɗo henna e mbagno o ene namdo gurdam Samba Djibrilu e holno Samba Djibrilu ko woniri min jetti Allah noon min jettima kadi min beltima e haala he dendagal mbagno fof ne ɗo jooɗi kadi kamɓe fof kadi mi mbiya bisimilla ɓe calminima ɓe juurimama min kadi mi salminima mi juurimama no feewi eyyi assalamu aleykum kadi goɗɗo ƴetta alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira e bandiraɓe julɓe oɗo ñalawma hannde ko ñalawma weltare ene yaade jurum noon nde wonno gorko cubballo tan hay ngoye dongo mo kalten haala muɗum ɗo ewa ko mbahana fof ko cubaloji fof aywa ko neɗɗo baɗɗo fayida e gurdam muɗum mi ruttata koye haala kaɓe kaali ka nde wonno ɓe kaali dendagal ko haalirno mawni meɗen Jalil Samba yam haali cubalagal haali gueɗal makko no mawniri e cubalagal nonne kay ñeñamen baɗɗo fayida o haali ɗum ɗo minen ko tentini tan ko moƴƴo ko gando noon jaajƴo gandal mo gandal muɗum haɗani e maayo tan no andiri maayo ni machallah ko noon o andiri dow o woni jurum deero o woni jiɗaɗo yimɓe jiɗɗo yimɓe jaajaɗo on kadi so tawi yeehi acci caggal ɓeɗo sukaɓe waɗɓe fayida so tawi on gari on kollama ɗum tawde ko fayidagal manggal non min beltima hen min joguiɗo hen mawɓe kañumenne ko wurdunoɓe makko e bandiraɓe rewɓe wurdunoɓe makko gurdam mbaɗɗam fayida ɗum waɗi min jundata ko hen sowona ko moƴƴo ko gando ko jurum deero ko jiɗɗo yimɓe jiɗaɗo yimɓe jaajƴo gandal noon dow e nder less fof Allah jarama on jarama adi fof mi salmini on dande noon ko salde wawa haalde mi salmini on mi laari jaam moon so on gaddiɗo hannde gurdam Samba Djibrilu walla no tawa ɗum yaaji ha ɓuuri ɗo Samba noon ko Abdoulaye Daba wi ko ɗeɓen peñede tudde duuɓi nogas minen jaade Samba ala to min kedde e Samba ala to min jaadane Samba Samba ko moƴƴo Samba ko jokkowo en ɗam sono wiyama ko moƴƴo ko jokkowo en ɗam gayni han kadi fof min calmini on min jiiɗi jokkodiren ha diwa ɗo gadi Samba ko jokkodiraɗo Samba ko gurduɗo e aduna fof Samba hono mum weeɓani e mbagna min mbima noon yo Allah yurmo yafomo yo Allah harnumo aljanna yen ɓooye sakkanademo e duwanademo yo Allah rokku en jokkodirde ha diwa ɗo ko garɗon ko amin jaadi hen amin belti hen kala nodduɗon ami amin nooti tawde koye dow inde Samba Djibrilu haala Allah jarama on jarama min Houleye Kouya to mbagna Houleye Abdoulaye Amadou Korka Takko to mbagna ala fo ɗum yadane Samba ko sehlam ko banam gorko ko ɓinenam ko bandam ko jaadiɗam kadi 20 peƴere ala to min keddi on jarama onon on moƴƴini sabu ɗum ɗo ko ɓeydude yimɓe ummade tigguere ya ha mbagna ko ɓeydude bandu men amin jetta Allah noon amin jetta Allah no feewi amin jetta Samba Djibrilu min Samba ko baɗam hunde nokku fof min gondi min jildima leydi ndi fof tawi min jaadi ɗo ha Gambi ala fof ɗo min gondani e nokkuji he eyyi ononne ko mbaɗɗon ko on jarama yo Allah yom moƴƴere yen ɓooy reggodirde yen ɓooy wondirde ko juuti bagge salatul fatiha eyyi on jarama kanmi hande ko Samba mayani ko minen takkodiri ɗo gadi ko mbaɗɗa ko wurtinde enɗam ɓuuri bismima an e famille ma Samba de ko jalo gumɗo minen jiidi yumma e baba min mbiyeten ko Coumba Thioro mawnumi koye jungo makko min rewe makko min gawdi mbaal min gawdi kaygal min mbaddi kertemme min mbaddi tuuda
ko minen gawdata somin jaadi maayo so weddima mbaalo loggima wiima muta mi wi ala Sambo yam ko an tan Amadou nene jogui nene ne jibini rewɓe ha heewi ɗacci muta min so camaba nangui kam toon malla mbaroɗo soppi kam toon somma yeewi hattataki kono an sa yeehi min jeewet ɓe Coumba Mignam haade ko ɗum kalɗa nanguen mbaalo ceeken ɗum sen kooti taccoɗen kadi jallel ko mawni amen minen gonde galle goto ko mawni amen momin jawdirani ko mawni amen toppitiɗo min ko mawni amen nafɗo min Samba noon ko julɗo ko kulɗo Allah ko dokkowo ko moƴƴo so awi o hokkan so remi o hokkan hayso neɗɗo naata e gasa makko o anda ɗum ari wadde pan muɗum ne itta taw waynakimo o hokkani ɗum so soynima ɗum o nattata koye camtarle yo ittu mi wiya Samba an ɗum ɗo ko yiɗi wonde o wiyande neɗɗo remata nde wi ko arsugo Allah arsugo julɗo ɗaccu gueɗal makko ne hen yo ittu ala ko bonnata Samba kala ko haala e mum ɓuuri ɗon hayso ɗo joni ɗo wirni ɗo taw reedumani Moussa ma walla holko Moussanma sa naati ɗo e galle he omo ɗacci ɗo idi mo ɗacci ɗo jeerel omo ɗacci ɗo leɗɗe makko so itti hokkima a yiyata hen caɗele ko ɗon haadata mo wonde ɓii ko afa makko wiyete ko alu ala e maɓɓe fof mo wawi ko Samba wawi ko kala hen mo jiiɗa hayso reedumani Moussa a fotte makko tan a semaran wonnon Samba ko julɗo dokkowo Samba ko kulɗo Allah Samba ala ɓoɗo yiiɗi o ɓoɗo woppi o Samba yimɓe fof pote mum Allah jarama noon rugi a jarama min jii golle ma min beltima min nanguima hande min gabbima foof amin nanguma noon min nanguirma kadi sibu Allah e nalaɗo muɗum Allah jarama a jarama bisimillahi rahmani rahim ko ardi foof Piindi TV on calminama onon e délégation mon garɗon ɗo min mbawa haalde Allah e weltare min jetti Allah kadi min jetti jinnaɗo cankiɗo nde Allah yurmotomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna ɓerɗe fof hande kecciɗi ko alay saago haale tan kono noon ɓerde ko hecciɗi e jetti Allah kadi en jetti babiraɗo gonɗo min goyani haame guila baabo o sanki ko kanko wonde amen ala ko muusi min ala ko metti min taw kala ko muusi min o safrat no min jettini Allah no feewi ɓeɗo kadi ko miñiraɓe min woni afu kamɓe keeti caggal kala ko mbimi ko noon eɓe jaaɓi e konngol jinnaɗo yomnunoɓe eɓe jabri ɗum Allah eɓe ndewe am jinnaɗo de ko jinnaɗo gurdaɗo kadi ko jinnaɗo jurum deero kadi ko moƴƴo e ɓesgu mum o bonnani ɓesgu makko o jangini Qur'an o wawni mecce ɗumin gonɗo ala ko goto amen hande ronkani hoore mum fof kanko jangini ɗo gonmi ɗo minen fof komin Boulay hade aw ɗum adi janginde min o jangi min aw ala ko donkuɗo hande awde wonno ko hen min tawrimo o yeehi ha ɓooyi o wi goppen awa ngo mi jangguino ndema o jangguini min ndema alhamdulillahi rabbil alamin Allah guila nde wone awde min jiirimo façon ko façon julɗo kadi neeɗo suka mum kadi e l'islam saabu o wiyata ko to gujje mi yiiɗa soto gujji son ñammini gallam mi yarlahi mi yaafay kala e mon jiiɗo kakam nde wujje so haali mi yarlahi mi yaafay hay sa yi neɗɗo ɗo itta kakam dog ɗum ɗaccu itta ko min jeeyi ɗum noon ndinnede min mbiyata ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah o nehi min hen kadi ko hen min nehi hen min baasi eyyi mboɗo wi on Allah jarama on jarama ɓernde ko heccinde mboɗo hinno haalde ha ɓuuri ɗo kono noon ɓernde ronki eyyi salamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama beltanama no fewi eyyi eɗen jetta kadi Roguiére Babil Sall ene wawi taw ko hande Allah yiiɗi min yidirde e kono ɓooyi nandemo kadi min jetta Allah min jettamo eno waɗiri ɗo ni e min komi ɓi Samba Djibriru mbiyetemi ko Idi Samba Djibriru yam
mi salmini Piindi TV fof mi salmini ɗumen eyyi Samba Djibriru gueɗe mum kaldorako sen mbiyeɗen kalda ɗum ko ɗo ñalleten kadi minen ɓiɓɓe makko ɓe ala mo jangguinani no wurdata e bandu men kadi ɓerɗe ko kecciɗi ha min mbawa haalde kala no jangguinirma a wurdi noon a yiyat hay goto ya men anani ha sa ummima ɗo a yeehi banggue goɗɗo somi yeehi hande tiggere mi namdima gallirugueru Babel Sall mi wi komi ɓi Samba Djibriru tan mi dañat to mbalmi ɗo diwan o foof kala to jaaɗa ɗo ƴella ha ngawle dagana demmankani rewo e worgo kala to jaaɗa minen kala to goto amen yeehi wi ko ɓiɗi Samba Djibriru anani dañat to waali ɗum ɗon kadi ko yettere Allah e yettude kadi e banggue liggey makko eyyi ɗo to min goni ɗo ala ko min jangguinaka eddoro kay ko mbaɗama Allah mbasade kono ala ko min jangguinaka min jangguinama aw min jangguinama demal tout kala ko mbawɗa wiide min jangguinama kadi o adi wiide fof ko ya toppiro diine ma taw kala to jaaruɗa e Samba Djibriru cikkata toon ɓuuri wawde gueɗe makko noon kaldotako en calmini Piindi TV naaɓe fof min calmini Ruguere Babel Sall min jetti Allah kadi min jettimo no fewi no fewi ɗum ɗo ko wurtinde endam e on calminama on juurama beltanama assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on non fof mi salmini on wiide min daw Piindi TV men on calminama min komi ɓi Samba Djibriru yam ɗo hande kala ko haaletono hamin mbawi haalde nde won noon ɓerɗe ɗe noon ne kecciɗi ha ala seeɗa minen babam ala fof ko jangguinani min tuggi koye awo ha e ndema ha e no Allah rewrete fo o jangguini min ɗo hande noon hamin jetti Allah hamin jetti Rugi Sall min calminima no fewi min mbawa haalde komin weltiɓe so cefol so reedu musandu so hoore musande kala ko wawi wonde hande hamin mbawi woni gorko mum woni debbo mum gonɗo ɗo kala kadi garɗo ɗo ne hade ne tindiri fayi ko galle Samba yam ne safroyo kala ko wawi wonde so ari dañanɗo jaam hamin jetti Allah noon hamin jetti sababu kanko Samba Djibriru kadi min mbimo yo Allah ɓunnu toon ƴiye makko kadi mayde makko kadi wonani nimsa hamin jetti hen Allah kadi hamin belti hen ɓe mbima mayrede moƴƴo ɓuuri wurdede bonɗo minen noon min mayra ko moƴƴo hamin belti hande hamin mbawa haalde gati ɓerɗa min ɗeedi ko kecciɗɗi mi salmini on mi salmini jangiragal yimɓeɓe fof eyyi Allah jarama hankkadi ne wayno golɗe moƴƴi ni kala ko haalatuno haalama arti hankkadi ha en ɗengude yewtere nde Allah jarama on jarama kadi min beltima annina yo a ɓooy jokkude en ɗam min beltima no fewi Allah jarama eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama kadi on beltanama no fewi kadi eɗen ɗo e galle Samba Djibriru kadi ko weltare no fewi arde en ɗo kono kadi ko mettere wasde tawdemo ɗo kono ko Allah hoddire jiyaɗo mum ko ɗum Allah waɗata kadi eɗen gandi ko galle gorko cuballo jontaɗo kadi gandenoɗo so tawi wiyama gubbol subalɓe ɗum aduna foof ne andi international ne andi mo woni Samba Djibriru kadi radio ji ɗi foof ne gandi mo woni Samba Djibriru koye galle makko tigui tigui gonɗen ɗo joni en gandi garɗen ɗo koye mbagna so tawi noon en gaari mbagna alay saago en gorata galle makko ɗum noon koye galle makko ɓesgu makko sukaɓe makko e bandiraɓe makko e miñiraɓe makko e mawniraɓe makko tigui tigui garɗen kadi wonani en weltare no fewi no fewi no fewi hay enen ɓerɗe meɗen koko heewi en ganda ni ko kalten saabu sinno saago men kadi no yiɗirno garen ɗo tawenmo ɗo e wuuro ngo ko ɗum woni ko jiyeten e koye meɗen kono ko Allah hoddiri ko ɗum Allah waɗata Allah wiyanno kala saaha Rugi Sall arɗo e mbagna kono Allah waɗi hande mi ari ɗo e mbagna mi tawanimo ɗo ɗum noon ko yettere Allah kadi no fewi no fewi no fewi en joguima weltare tawde ɗo ɓesgu makko en joguima weltare tawde ɗo cosaan mo ganduɗa mo awno kadi eɗen gandi so tawi neɗɗo aawi hunde woppi sukaɓe mum woppi wandiraɓe rewɓe muɗum kadi on cosaan ha hande galle o mayani kadi kala garɗo e mbagna ne andi bandiraɓe makko e sehilaɓe makko nanɗo ɗum noon ko Piindi TV taw noon ko émission men émission ar Potten fottuno hande e galle Samba Djibriru taw noon ko ɗo e mbagna taw noon ko mbagna dow ne waɗi mbagna dow ne waɗi mbagna less ɗum noon Allah jarama on jarama min daaro e kadi gubbol jallel Samba Seydi
jiyen kadi gubbol ngol inchallah rabbi bandiraɓe fof kadi ma jii ɗum hay min kaldo e moɗon o tawa kadi mi nanano gubbol gila ko ɓooyi taw mi yiyani ɗum hande inchallah rabbi min kawru hen min jiiru ɗum guite meɗen kadi ko weltare no feewi no feewi no feewi hol garɗo joni o ko jaadigel meɗen hanki wonno wadde ummul mi salminima kadi mi ñaganma moƴƴere Allah bisimilla ma e Piindi TV. eyyi bandiraɓe on calminama on juurama on beltanama on ñaganama Allah jaam an Rougui Babayel oɗo ñalawma ko ñalawma bettere hanino oɗo ñalawma wona ni tan o arde amen tawa ko ñalawma pewjaɗo tawa hamin jooɗi hamin pari min mbaɗanma ɗo henna jaɓɓugal wona ɗum ɗo tan moftaɗo goɗɗum nanɗo ha heewi ha heewi ha heewi e cubalagal Samba Djibriru noon ko maayo gandal oɗo ñalawma hande heddi tan ko ɓesgu makko nanɗo kala ko wonnoɗo e monɗo woppi kadi mo jogui hen dadiɓe mo jogui hen dariɓe kala garɗo ɗo e galle he ene ardi sababude Samba Djibriru ma tawɗo yewata kono oɗo ñalawma hande noon alhamdulillahi kono kadi a betti min min mbiyetemi ko ummul jettetemi ko yam comme miñum Samba Djibriru minen jiidi yumma e baba bisimilla moon e galle he Allah jarama on jarama galle Allah galle moɗon. ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama on ñaganama moƴƴere Allah ha hande koye mbagno gonɗen taw noon koye mbagno dow eɗen ɗo e galle Jallel Samba Seydi eɗen gandi noon kala saaha eɗen nanno gubbol Jallel hande noon jiiri guita meɗen ɗum noon wonani en weltare no feewi no feewi no feewi eɗen kuccodiri e makko ɗo joni joni o min tottuma micro haalana en ɗum ɗo ko holɗum tawɗen ɗum koye galle koye maayo hewno weddede kono tawɗen koye galle ɗum noon alay saago kadi duwonoɗen mo sehil makko Amadou Tamba Diop eɗen nananno kala saaha so yimi mbagno mo yima Jallel Samba Seydi ɗum noon neldama duwaw nde Allah yurmotomo yaafom konko Amadou Tamba Diop ɗum noon en calmini mbagnanaɓe kala e kuuɓal en calmini Jallel Samba Seydi Jallel aɗa wawi ɓallade ga daha micro o aɗa wawi ɓallade ga daha micro Jallel aɗa wawi ɓallade e ɗum noon werta ɗo ko eɗen kam ganduɗen hen tan ɗum ɗo kam ko jampe tan eɗen lotoro e kono noon mo haalani en holko firti holko jaggata so tawi ko liɗɗi ko wawi wonde fof omo wawi haalande en inchallah rabbi yeeɓiyankoɓe Piindi TV taw noon ko émission men émission ar Potten pottuɗen ɗo koye mbagna taw noon ko Jallel Samba Seydi gorko mo mbagna bisimilla ma e Piindi TV. eyyi assalamu aleykum bandiraɓe dental Piindi TV on calminama eyyi garal Rougui Sall ɗo ene wayno ko baaɗiraɗo ko bandiraɗo e puis ɗo woni joni o anda leydi mabɓe nani galle mabɓe nan ɗo caggal ko kamɓe jeeyi salsalɓe jeeyi heddi noon ɓaadi Allah addimo aduna ne yirlo ha wayini o ari wittude gueɗe subalɓe ma dañ nanɗo holko woni gubbol nani kadi wona gubbol no woruno woni ɗo ko koyngal gotal gubbol waɗata ko koyɗe ɗiɗi waɗa darnirgal waɗa cowtorgal waɗa babele joni ko koyngal gotal taggitaɗo amin liggo hen hawre Allah addiɓe ɓe kawri hen eyyi ɓe kawri noon oɗo ko jaggi ko ɗo woni pempe oya gonɗo hakkude ɗo yiide Samba yam jaggi ɗon wiyete ko condi to less toon wiyete ko kaaƴe ga waɗe pempe ga waɗe kaaƴe sinno hande tawɗa ko e ngol mami ndiyam ene laana min bettat min kolluma no awrete min kolluma no foɗirte ha liɗɗi jagge jiiya Allah noon waɗi a ari a tawani taw amin joli sinno komin jolnoɓe ne jarani min yaade ma e ñalawma no garduɗon ɗo ni min betta min pooɗa ha mappa goto fof anda gubbol ko ni wettirta ni foɗirta ni mappirta nde wonno heɗade e nande jiida nofru ne heɗo kono nanata ko hakkille pour paamon ɗum ɗo ko cosaan subalɓe gubbol gotol ene wawi wurnude e wuuro he capanɗe ne galle taw ko gubbol gotol wawi ɗum ala ko wawi ɗum e awoji so wona gubbol min payanno dande maayo hakke capanɗe nayi galle eggide e gubbol e hoɗoɗo gotel ñamde e yarde hatta kadi so demminare ari amin garta
kala gawonoɗo e gubbole ɓe pecco ujunnaje sappo ɓe pecco ujunnaje ko nogas tawa koye gubbol he yalti andi ɗum nafi wuro ɗum ɗo noon mo andano gubbol fof andirani ko ɗum ɗo woni gubbol kadi aɗa lima gure nogas tawa ala ɗo gubbol woni nde wonno ene heewi fere ene waɗi doole kadi sa wona ɓesɗo a wawa ɗum jogade gari waɗata ko fooɗoɓe waɗa wertoɓe waɗa fiɗɗotoɓe waɗa fofof gueɗel en fof ne jogui heɗɓe appareil e on ɗon banggue tanka noon Allah waɗi on gari tawɗon ngol ko dow ko ɗum ɗo woni gubbol joni joni o min goni koye heblanade so tawi min paari beele amin mbawa memde ndiyam ɗam min jolta on saaha ko dañete hen ko dañe nde maayo ngo weeli nde capanɗe nayyi galle mbimami rewaɗi gubbol seddoya e mum ha ceeɗu huuɓa demminare ndungu toɓa min garta min jooɗo fecce ko daña ko tawde ñamde ala hen yarde ala hen foof ko gubbol ngol jogui fecce ko daña ko samandi fof daña ujunnaje sappo ujunnaje nogas andi ene gubbi mbadi ɗum ɗon noon ko arjigue mawɗo wonande wuuro joni noon nde wonno soñoji ɗi gari diƴƴe ɗe maayo men natti wonde ɓe ɓowo ceeɗu ndungu ko ndungu ceeɗu ko ndungu wara ko ceeɗu doole gubbi ɗi gusti on ton banggue heddi noon gubbol koɗo wonno woni heddi noon barasuji cansi maayo men liggey o comportement o natti wade no wano ko ɗum ɗo tan jinnomi famnude on ɗum jinnoɗa famnude sa yiɗino wiide min gubbol ngol sa yiɗo ferima hen ko feriɗa ɗo ko holɗum ko temedɗiɗi walla ko temedere walla ko holɗum no foti très bien ne welani hewani dañoɓe ɗum e galleji mumen eyyi ko waɗi ɗum hewde e galleji he kala gubbol pamarol fere ɓaari kay kangol ngol timmi guila e ɓoggi mum pempe mum kaaƴe mum e sakiti o gubbol kongol famɗi doole fof kam saɗa sooda ngol wiwata waɗa waɗi 1 million e poos ko jimɗen ɗo ko saɗa sooda ɗum so ko manki fof kam sa manki 1 million mbawata ko dañde gubbil kono a wawa dañde gubbol timmugol eyyi nde wonno matériel o ene seeri ɓoggi ɗi ene ceeri pempe ɗe ceeri ƴeew pempe gonɗo ɗe joni pempal fof ko temedere jarata rullo ɓoggi battowo pempe o ma daña rulloji tati walla rulloji nayyi rullo fof ko ujunnaje sappo e jeegom est ce que ma ko timmi 1 million ne lewru ndu ma dañ hen capannayyi ujunere walla temedere fuɗo très bien aɗa wetta ɗo wettande wotere taw ko wettande wotere dey yalta e wettande he capannayyi ujunere taw ko wettande wotere gawa balɗe ɗiɗi donka dañde temedde jeegom eno maayo wayi eyyi aɗa awa kadi ñalawma goto anani joofa so tawi a yeeyi ko dañƴa ko tawa dañi 300 000 400 000 ene maajo wayi maayo wela hande ne metta janggo eyyi ko ni woni liggey o ko ni woni liggey eɗen gandi noon laamu leydi sénégal ne walla remoɓe kono remoɓe aynaɓe kono awoɓe jiitata koye mumen ko kaltaji très bien ɓe noddi kam ɗo riño jawdumi koye inspecteur mane on saha ministére ko Oumar Gueye min jeehi sappo e nayyi reesi o gonɗo e sénégal o kala président wiya yo arde inspecteur mum min kawri hôtel méridien président Dakar hôtel méridien min kawri min jooɗi min mbaɗi batu ministére ne jooɗi kalanmiɓe mbimi sénégal makke wino ko pala énersa puisque ɗo gonɗen ɗo hande ɓuuri wallede ko ndema ɓuuri wallede ko gaynaka kaale ko awa heeɓi awa ngo ene wayno ko woppago waɗi para ete lempoji amen e galleji amen fof wurna koye awa he ne foti awa ngo ngo hokke doole ngo wallite barage manantali e barage jama ala hen ɗo koyngal am heddi saabi mbiɗa witta puisque ɗo joni manantali ndiyam ummotoɗam toon araɓa so ɗam waɗi toon départ ene wona lewru ɗam yettaki lisatol so ɗam yettima lisatol hedde ndar barage gonɗo ga jama waɗi ko baafe adan ko baafe wonno joni o ene taƴi ko ɓuuri hakke maaje men ɗe yaajje so liɗɗi ɗi gari ɓenna liɗɗi men ɗi kettoya caggal barage o so kettoyi caggal barage o soñi koye gueeƴo watta ko heewa ɓeeɓa so liɗɗi men ɗi naatoyi e ndiyam kaɗɗam he kanƴe fof ɗi mayat awa nan toon eɓe mbiya ɗum awa koccu aɗa tawa sa fokkiti a yeehi aɗa laara maayo ngo ne ranwino perkal ni taw ko liɗɗi men mayiɗi te ko ga ummi taw ko ndiyam barage ɗam nawi ɗum so yeehi ha yettoyima toon liɗɗi ɗi maayi joltuɓe jola e laaɗe kocca ɗum mbiyata ko awa koccu aɗa tawa koli goto ene wona 15 tonnes taw ko guejje
danew tan sendu ɓaleeru tawa ga ummi tawa hoccat awani ɗum tawa wari ɗum ko ndiyam geeƴɗam ndiyam geeƴɗam noon yaay boyi so naate maayo welgo tan mayat noon wayi liɗɗi gonɗi toon ɗi so naate maayo welgo mayat liɗɗi gonɗi gaɗi so naate maayo han go he mayat joni noon fawɗon junguma farba gom ne naata ɗo hannde eyyi est ce que ne jeeya e doléance moɗon woytanadem affaire cubalako très bien ɓe ƴettino programme nde min jooɗi toon min mbaɗi réunion ko wawde eɓe gardi e kamɓe nelaɓe ministére de pes artigal ɓe gaddi ngal komin jaabiɓe mbi min mbawa wurdude e ngal min mayat puisque maayo ngo ko rendago kalan mbi no wayni ha gasi kanko o chef forêt biyeteɗo faal gonɗo lisatolo o wi ko kalɗa ko gonga sinno less o waɗanoma grillage so liɗɗi ɗi gari mbasa ɓennude taw ko ndiyam ɗam tan ɓenna kala ko ari ha doƴƴi toon ma donto ha ummoɗo wonno ha yettitoɗo wonno ɗum ɗon noon min kalda ɗum ummimi wawde ko 5 heures kikiɗe garmi ɗo ko minuit pinmi subaka 7 heures taw mi ummima ɗo paami to farba ngom jettimi taw mi rango ɓuri ɗo e falo ɓoggel yimɓe holni jiyoymi farba 1 heure 30 jamma garɗo guila 8 heures subaka nden jiimi farba kalanmi ɗum haala ka no wayni ha gasi o wi doliyas mon eko jiɗɗon haalde faade président binde lettere totton télécentre alaji ɗo somi faye yaade mi nawra mi haalana Macky Sall on lettere jeehi yettoyima so koyngal makko darima ɗo hande ne mami siftinormo on ñalawma e on ɗon jamma eko wanno ko eno nawruno e fofof no wayra ha hande koɗo wonno woni haydara ala hen ko sansi taw fof mawa haalane on kalat so jomum ari tan min beltimo ala min kalat ha laaɓa min nannama hawa nana gati kanko e l'état o koɓe bokkode wotere kala ko haalaniɓe eɓe guma eɓe jaɓa yoɓe jeccito awoɓe maayi e assalamu aleykum sall oɗon denti saabu kala sahani ɓe subalɓe dentani subalɓe carodirani ene gasa ɓene gubba eyyi an aɗa awra dolingue a yiiɗa gawo gubbol aɗa awra dolingue a yiiɗa gawo gubbol mbiyata ko nden ɓuurma dañde bon aɗa awra suuka anani a yiiɗa gawowo caɓe mbiyata ko on ɓuuratma dañde ɗum ɗo woni ko nanta subalɓe ne dentani ko kono subalɓe ko fedde wotere jorbuwol demmankani ɓaari nde ɗo fedde ene wuuri nde mayani ko fedde kam nde subalɓe ndendi ene jogui pied ene waɗi cotisation kala kone golle ene jooɗo de waɗe réunion ji fewji de haalde Moussa Sow piima est ce que mato meeɗa arde ɗo Moussa Sow arani ɗo o arani ɗo waɗe makko ɗum ɗo e rango mboɗo yiɗi noon somi dañi kanko Moussa Sow o naata wuuro ngo min kalanamo ñabbuji amen mbale ñaw wona yetto président kala suballa gonɗo e maayo he mbale ne wawa tinde hen hoore mum gati ala ɗo fawa so wona e maayo he waɗe makko erago Moussa Sow mbaganaɓe ndi sohli mboɗo waɗi e makko erago amin cohlimo ko ɓuuri yawde no ardi foof hay sinno ko janggo ari ne leldi min so ari min goytomo soglaji jogaɗi faade e rétio Matam goto batte awo yimɓe daña no guurdi a ñahanto penda dem aɗa andi ko ono huuli so Allah jaaɓi so Allah jaaɓi so penda tini tan mboɗa andi so penda tini tan ardata koyɗe so Allah jaaɓi inchallah merci sall ɗum ɗo koye udditare hakkille min beltima oɗo ko président Jalil Samba Seydi Matam mbagna jeeyaɗo mbagna kam waɗa président régional Matam dossier jam nanɗo kala gouverneur hectare ɗo min jokkodiri ha iwi ɗo eyyi ala kay koɓe nanani heddata noon ko waɗede nde satti assalamu aleykum eyyi ɓe nanat heddoto kay ko jaaɓe walla sale kono nanete kay nanete sal min beltima noon min woni Coumba Coroyam miñum Samba Djibril miñum Jallel ngol ɗo gubbol ko gubbol Jallel kadi ko gubbol ngol hubbanani hoore mum tan so gubbi ɗi jolti o awi o ittan laana o wiya onon miskineɓe Allah guitte mum fof yittu mbarude mum min komi cubballo yerimama mo yara deɓele bacca balamaji wona awa seeɗa buso seeɗa daña rimbere wosere juuɗe jullari wiya ma yo soori min komi cubballo gawowo komi debbo kono komi gawowo mboɗo wawi fodde gubbol mboɗo wawi weddade mbaal mboɗo wawi fiide kertemme mboɗo yiiɗi noon wooda ko balluɗonmi minne komi debbo komi miskino Allah mboɗo ñaagui ballal komi miñum Samba Djibril e miñum Jallel noon Jallel kadi ko daña renda so dañi o hokkan so dañi o sakkoto so dañi o waɗan omo hokka gurdi omo hokka maydi min woni Coumba Coroyam debbo mbagna e juurel guura laali Samba yiɗi Samba cattarel sara wonande min komi cubballo komi debbo kono komi gawowo a nani mboɗo wawi weddade mbaal mboɗo wawi fiide kertemme mboɗo wawi fodde gubbol mi waɗa ni mi lummino mi jattinomi waɗa gaare gubbol nani assalamu aleykum mi salmini on pulla ummodo pulla fota pulla ummodo Sénégal fulɓe ndendinen
pula ummodo fuɗa Mauritanie den ar Potten